assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ousmane Seydi Camara mbaɗɗo tampere alhamdulillah en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe siid o fof walla Gounass TV fof. Alhamdulillahi rabbil alamin eɗen mbaɗa ɓe kadi julmo wuuri eɗen mbaɗa ɓe julmo wuuri kadi en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe ala o ala mo kertiɗe ɗinde muɗum. Eɗen belti kadi saabu en jii jewte ɗe mbaɗeten hen ɗe yimɓe ɓe no jeeɓaɗe enenne eɗen ndewidi ɗum eɗen jii eɓe jeeɓa ndekete en gandi ko kaleten ko no woyi fof wonko nafata julɓe ɓe. Nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam noon o wi neɗɗo hay sonno konngol gotol kalɗa ngol fewni neɗɗo goto ngol konngol ma wonano e janggo safa yawmal qiyama ma ngol defano e janggo ñande ñalawma danga. Ndekete ko kalten ko en gandi ko famɗi fof hay sonno ko konngol gotol enen fof e famɗude gandal men konngol ngol wonko nafi julɓe ɓe kadi ko yamirore yo en kaal ko yamirore ceerno haali yo en kaal ɗum waɗi en kaala tan so Allah jaɓi. caggal ndin ɗon gardini musidɓe tedduɓe eɗen gandi e ñande julde taske ɗo e Médina Gounass wonno ñalawma o siforino ko ɗum saabi noon oɗo ñalawma hannde kadi dartirɗen ceerno yewtere on ɗon fannu eɗen gandi hunde foof ko waɗi ko nde haalete kadi hunde foof ina waɗi haaloɓe ɗum saabi noon e oɗo ñalawma hannde kadi ceerno ko on ɗon fannu min jiiɗi gartana en ñalawma julde taske en jino sifornoɗo bisimilla. Ousmane Camara no mbiɗa ni ñalawma taske oɗo ko ñalawma taske jogiiɗo batte no feewi ñalawma teskinɗo nde wonno ko waɗi heen ko meeɗa wadde ɗo e Madina. Madina mi ɓooyi jiiɓade ɓooyi wadde jarabuyeji kono jarabi baɗɗo ɗo sakket ɗo o hono mum meeɗa wadde e nder Madina gila wuro ngo Sijja. Eɗen gandi jarabuyeji baɗanno ɗi fof haɗanno tan ko e almuɓe wa amma yaade kay ha yetto khalifa ko ɗo ɗum fuɗɗi. ɗum noon ko jarabi mawɗo jarabi noon neɗɗo sertata e jarabuyeji ko jarabi dental ngal tan nde wonno jarabi neɗɗo sono ngabba e fewde e Allah o heɓa jarabuyeji tan kala nde jiiɗa julɗo heewi jarabuyeji andu ko e mona ngabba e fewde e Allah e ɗum waɗi muñal e jarabi sa yi ceerno meɗen o no wayi muñde ni tan ɗum no wawi wonande ma darsu e muñal. Ceerno ko haala makko ka fof ko yo en muñ yo muñe noon foti waade noon nde wonno kala ko ari e makko ari e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko wirasatul muhammadiya ko ronde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o waɗata ɗum. Neɗɗo sa roni nelaɗo tan a rona jarabuyeji nelaɗo ɗi kadi kala no ɓeydirta nandude e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam noon ɓeydata jogorade jarabuyeji nanduɗi e jarabuyeji nelaɗo ɗi. Gandi ko ceerno wadda ɗo ko fiyede kaaƴe e ko nandi hen nelaɗo fiyama kaaƴe yorlama nelaɗo yadama ha fiyama ha ñiiri mum helama ɗon fof eɗen gandi e nder tarikh l'islam gueɗe baɗɗe hen ɗe ɗum noon woni e artude ɗum woni e artude firti koko goneten gonɗen e muɗum ko gonga ɗum ɗo noon ko jarabi noon Allah itta ɗum tan jarabi ay koko iwata tan kañum ɗo jiiɗa ɗo so tawi noon a muñi sabu Allah wi ma yafalullahu bi adabikum in shakartum wa amantum. Allah ne ala ko waddata tan e lebtude neɗɗo so tawi a googɗinimo ala ma won ñalowma garɗo o itta jarabi o ɗum ɗo ne so Allah jaɓi koko iwata walla ɗalni koko iwi sabu ɗemɗe waliyaɓe Allah hewɓe arɓe ɗo yimɓe moƴƴuɓe salihina en fo ndewi hen wonde ɗum ɗo ko ɗum woni sakket ɗum ɗo yo Allah waɗ ɗum taw ko kañum woni sakket o jarabi baɗo ni e dental he en mbasiyima yimɓe muñal en kaaliɗo haala muñal woodi mbo ñimi fassinte goto no haala mbo windi ceerno mawɗo lettere taw ko e lettere o ko ta'ziya ɗum woni taw won duttinoɗo ga emo windi ceerno emo wiya ceerno ma ahra an takuna sabru natijatan lil musiba. Oɗo jumla ko jumla fasih kadi ko gonga o haali hen o wi ala ko ɓuuri handude muñal wonde nafoore musiba. Muñal wona nafoore musiba ɗum ala ko ɓuuri ɗum handude. ɗum waɗi kala hunde ko jiiɗa ene waɗi nafoore musiba ene waɗi nafoore sabu musiba waɗi ko
waɗi ko ɗum ɗoji ko waɗi ko pecce pecce no garda kala nde jiiɗa musiba jippi andu musiba o ari ko ɓeydude heddo kanko mo musiba o jippi e muɗum o musiba o ɓeydamo walla ala o ustamo ɗum waɗi jiiya neɗɗo o tooña Allah Allah addanamo musiba ko Allah addi ɗon e musiba ko ha o yaafno Allah o ɗaɓɓira Allah yaafuya o huccita e Allah Allah yaafomo ayi musiba o nafimo sabu musiba o huccitinimo e Allah ɗimmel ngel ɓe mbi ko musiba eno ara e neɗɗo tawa ko ɓeydugol kadi neɗɗo o taw neɗɗo o waɗani hay hunde ni waɗani hay hunde kono emo yeebi dewal makko Allah walla emo yeebi hucciddemo e Allah Allah yiiɗa huccindemo e muɗum Allah adda e makko masiba o wattoya temps uji makko ɗi fof o watta ɗi dewe Allah e ñagade Allah yo Allah ittanmo oɗo musiba wonno addu'a mukhul ibadati du'a woni mbuko dewal Allah haaɗi tan ko e du'a o jomum huccita e dowuji huccita e Allah eno ñaago yo o musiba iwe mum taw noon Allah waɗiri noon ko yo huccide e Allah ha ittanamo ɗin ɗon bakkatuji kadi ɗum ɓeydamo to Allah to so tawi musiba o arano e makko o huccittano e Allah ndekete ko jeebinoɗo ayi musiba o ɓeydamo musiba kadi no ara tataɓal ngal taw neɗɗo hay hunde ala ko waɗi hay hunde ala ko waɗi Allah tan musiba ara e makko oɗo musiba ɓe mbi kamɓe anduɓe ko musiba ɓeydowo neɗɗo to Allah ɓeydowo neɗɗo ɗum anina wa sakina deejgol e hadara Allah e huɓidade e hadara Allah ka moƴƴo a toñata hay goto aɗa juula aɗa waɗa kala ko Allah handi kala ko neɗɗo foti waɗande Allah aɗa waɗa musiba o ara e maɗa Allah ƴeewa saɗa muña eyyi so tawi a muñiri Allah anda ndeket oɗo o foti ittede ɗa martaba mbo woni o nawe martaba sakina ɗon noon martaba ko ɗon haaɗi sabu hay nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e Aboubacry Siddiq nde ɓe goni gaaru Hira wiya tan ko anzala sakinata alayhim eyyi Allah addi e maɓɓe tan deejere nden deejere nde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sifoto ɗon nde Allah sifoto ɗon nde ko ɗon noon martabaji waliyaɓe Allah kaaɗi martaba so yeehi ya woni sakina tan hankkadi ko ɗon haaɗi ɗum noon heewi arande ko jarabuji waliyaɓe Allah mawɓe hono ɗiɗo jarabuyeji jarabi o jomum no wawi ittirde jungo muɗum kono noon eno wawi huccidde Allah duwo jarabi o iwa kono jiiya jomum woppa ɗon jarabi o wonno no andi jarabi o addimo ko ha Allah huɓinamo e hadara Allah Allah deññamo e hadara Allah ɗum waɗi jiiya waliyu Allah eno jogui waliyaɓe Allah hewɓe kamɓe ɓe goɗetano yo Allah addu e maɓɓe musiba sabu no e mbayi e Allah ni eɓe janana musiba garɗo e maɓɓe hande fof ko ha ɓeyde ñimnude ɓe e hadara Allah ndekete ɗiɗo musibaji ni enen tan e miijoji meɗen eɗen paama hen ko musiba garɗo deññude waliyaɓe meɗen Allah ɓe e nder hadara Allah miskineɓe ɓe heddiɓe ɓe so tawi ɓe muñi ɓe jaɓani foɗodirde Allah ɓe jaaɓi kamɓe ne moni fof ɗo wonno ɗo Allah itta ɗum montina ɗum e martaba goɗɗo ɗum waɗi musiba ko o waaji o ko wino ko tan ma ahra an takuna sabru natijatan lil musiba ɗum waɗi eɗen poti deejde ndeeƴiren no ceerno men o ni hayso en mbawa guetoɗen ɗum ɗo ko jarabuyeji seerenɓe noon famɗata e jii ko wonno e zaman nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam sahabaɓe nayo ɓe fof en jii mawɓe ɓe fof ko waraɓe ɓe seydina Ali en seydina Ousmane en fof ko waraɓe ɗon kay ko ɗon musiba haali taw jiɗɗa e caggal muɗum musibaji fitinaji hono ɗiɗo mbaɗino e zamanu nelaɗo caggal ko nelaɗo rutti zamanu kew e ɗum ɗo musibaji kewɗi mbaɗino luural hakkude julɓe ɓe ko hen ni woodi mazhabaji jaltuɗe hen ko wayno sunna e chia en ko e luure sahabaɓe addi ɗum ha mazhabaji ɗi jalti ndekete ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko ikhtilafu ummati rahmatun leñolam ngol kongol luurata ko jurmede Allah e maggol sabu
no wayi fof ɓeydima ñande en da'ira islam o sa woni sunniyanke ayi aɗa jogui ɗo tubnɗa sa woni chiiyanke no jogui ɗo tubnɗa kala ɗon joguiɗa gonɗa e l'islam he no jogui ɗo tubnɗa ndeke ɓeydima yaajude te adduno ɗum ko fitinaji adduno ɗum ko luural julɓe kam luurat tan wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum yimɓe Allah wi yimɓe ceerata e luural yimɓe ceerata e luural so wona mbo Allah yurmi hen neɗɗo fof mo jiiɗa ko luurdete tan jogorɗo luurdede tan sabu o tagiriɓe ko ɓe luural ngal noon ko liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyinatin walla man hayya an bayyinatin luural ngal ardata yimɓe he ko ha dalilaji moƴƴi peeña wooda wonɓe e fenade Allah joña ɗumen ɗa yimɓe ganda wonɓe e gonga Allah joña ɗumen ɗa yimɓe ganda ɗum kadi fof koye nafoore luure ndeke luural so tawi yimɓe ɓe mbaddi hen pinal nafoore muɗum gasata kono noon ko ma wonde e pilal ene jogui saqafa kañumne ene jogui no luural waɗirte taw noon wona luural tan ganduɗa men jiiɗa won tan on jiiɗa men eɗen pellodira ala ko luural ngal ganduɗa kala ko waɗete hen ene fawe deftere Allah e sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon e ndekete yimɓe ne poti wattude haqqille muña ko waɗi ɗo ko alhamdulillahi rabbil alamin ceerno meɗen kam eno muñi eno deeƴi enenne ko ɗum woni ko ñagaɗen eyyi musidɓe tedduɓe ko enen kala nandi ɗum ko yettude Allah no feewi e ɗiɗo konguɗi ɗe gandantuɗa so tawi en nani ɗum kono kadi en naftorima ɗum ma mbiyen so tawi en nani en paami so en naftorima ɗum tan ma naf men no feewi nde wonno kala hunde foof ko muñal tan wawi gayni ɗum ko yettude Allah no feewi ceerno kadi eɗen jiiya guili ko waɗi yimɓe woɓɓe ina jalta ina kaala hen ko gandantuɗa taw laaɓaka eko nandi hen ɗum nene kadi on banggue kadi holko garta namdal maɗa ngal e ngal himmi no feewi koko jinnomi haalde gilla ɗum ɗo waɗi ko adi fof tarihaji ɗi hande mo jiiɗa fof gila ɗum ɗo waɗi ko neɗɗo fof mo jiiɗa komo arrih ko tarih yanke eno haala tan tarih ceerno waɗama ni ceerno waddama ni ceerno waɗama to ko woodi e ko wodani fof eno rendine yimɓe ɓe noon yo mbatte haqqille ganda réseaux sociaux o emo nafa emo jogui nafoore no feewi kono emo jogui kadi ko o bonnata ko heewi o jogori ko bonnude tarih dental ngal so yimɓe ɓe pawaki eko windi pawi tan ko heɗade audio ji e daroyde YouTube e yayade e Facebook uji taw ko hen tan darata tarih paama a wawa hebde hen ko selli taw kalɗo o a anda neɗɗo o bo ko ene jooɗi tan kañum tan e suudu mum e ƴefti téléphone mum ene haala ko yiɗi ɗum yimɓe ɓe mandento ɗum no fewi gandaɗo guittata tarih maɗa ɗo kadi tarih yo ɓuur wonde ko guittata ɗum ɗo taw ko ɗo winda nde wonno haala kañum koko yahata tan aɗa wawi haalde gultoɗa kono kala ko winda a wawa wultade binduɗo foof wawa wultade ko windi yimɓe fof jii a windi kono kalɗo noon no wawi wultade wiyami haalani ɗum waɗi ko winda ko ɓuuri sellude ko haala ko te noon hande yimɓe ɓe ko haalata wonno ko audioji tan e YouTube aji ko hen tan yimɓe ɓe goni eno kaala ko jiiɗi kadi en jii hen taw jiida e montage uji batteɗi hen image uji jaltine taw image uji ɗi wona gonga aɗa andi kam ko darta ɗo hande e YouTube ko so 60% wona gonga ni wiye Madina ni yiiɗo hay image uji ɗi ganduɗa cuumu wonde wanno Madina nde cuumu nde wanno Dakar nde ni yimɓe dogiranno ni ɗum woodi artirɓe ɗum mbi wonde ko ñande julde nde ɗum waɗi ɗo ɗum ɗo ko ma yimɓe ndeno no feewi yimɓe ganda ɗo guittata kaaloɓe kadi ɓe ganda koɓe kaalata ko Allah eno heeɗiɓe neɗɗo kala konngol ngol kalɗa ngol irti fitina ko an irti fitina o ɗum noon Allah wi ko la'natullahi ala man ayqazaha yo kuddi Allah won en neɗɗo pindinɗo fitina haalde hen konnguɗe eno pindina fitina ɗum ko kuddi Allah won e Allah wi ko yo kuddi Allah nelaɗo wi ko yo kuddi Allah won e on neɗɗo ɗum noon famɗani ko nelaɗo huuɗi haali e ko nduko muɗum neɗɗo yo rento ƴeftude ɗum ɗo eno haala ko anda eno ƴefta ga eno jiiɓodira hande Facebook ɗum ɗo YouTube o ko nanta hen e tarihaji te fof wona gonga ko woni hen gonga wonani hay 1%. Yimɓe gandani ɗum ɗo yo neɗɗo rento ɗum wa tahsibunahu hayyina tawa huwa indallahi azim
oɗon cikka ko ɗum hunde loonde, oɗon cikka ɗum ko hunde nde wonani hay hunde, taw on ganda to Allah to ko hunde mawde won ɗon, ko bonande mawde yimɓe ɓe goni e wadde noon, sabu ko irtude fitinaji tan. ɗum noon eɗen mbasiyo e yimɓe koko jinnoɗen haalde namdiɗa ɗo, yo yimɓe goppu ko mbaɗata ko, ɓe ganda noon Allah inna rabbaka la bil mirsad, Allah neɗɗo fof emo tombi ɗum wonɗo fadi ɗum, ñalawma mbo fadi ɗum ha o hasba ɗum ko waɗi ko. sa sikki an tan a leeli e suudu ma e dow mahlama aɗa waɗa vocal uji aɗa werlo, cikka Allah yiyanima, andu ko Allah eno yima eno fadma ha ñande e nangodirɗo so Allah jaaɓi, holluma ko mbaɗɗata ɗo ko wona ko moƴƴi. ɗum noon hade neɗɗo o yettade toon wata naaɗe ɗum, kadi ɗum ɗo joni hande ronkama yo gas, ɗum wattama tan hankkadi ko kañum woni ko ɗum woni yewtere yimɓe ɗo jiiɗa fof yimɓe no jewta eno nanɗa ko laaɓi laaɓani fof tan aɗa waɗa aɗa werlo e nder YouTube aji e ɗum ɗo yimɓe yo ndento ɗum ganda ko ɗum bakkat mawɗo. ɗum noon musidɓe tedduɓe ko enen kala nandi lafti ceer ko yettude Allah no feewi, comme no wiiri ni to banggue tarikaji ɗi kam hande o kam so tawi neɗɗo ina yiiɗi heɓidade tarika dental ngal ko yettude Allah no feewi, ina andi nokku mo garata mbawa ƴogde ɗon ko laaɓi kono kadi daña hen ko laaɓi. ɗum nen kadi yo yimɓeɓe mbatten hakkillaji no feewi e ɓawa ɗum ɗon ceerno, hankkadi mataw waktu woɗɗoyi, ɓawa ɗum ɗon kadi ceerno eɗen gandi comme no mbirɗen ni nane gonɗen koye muñidde yimɓeɓe, kono ha joni wonɓe gandantuɗa wonko heddi e ɓerɗe ɗe, kamɓene kadi ha joni ceerno konngol ma faade e mabɓe tan gam wawde kadi heddade konngol ceerno ngol ɗo winoɓe muñede. eyyi mbasiyotoɓe tan ko muñal tan ko ceerno wasiyi yimɓe ko, neɗɗo hay sonno ko haala ceerno akara tan deftiɗa, so tawi ko gonga e maɗa aɗa gonɗini ceerno tan a waɗat ko wi ko, wata cikke mettani ceerno eno mettimo, kono noon wonno ko muñal wawi ɗum. yimɓeɓe yo ballitoro muñal no ceerno wallitori muñal ni, ɗum woni ko mbasiroɗen yimɓe ko. e neɗɗo muñal sattani ko a etoto tan, haadi hay sa gañima ɗo joni musat, kono sa muñi tan so ɓooyi seeɗa sellat, ndekere muñal wona hunde sattude. yimɓeɓe yo deññu ɓerɗe mumen, yimɓe yo deññu ɓerɗe mumen, gusta ɗo yaade eno sappo ga eno kaala ga, mbaɗen ni ko ni poɗɗen wadde ni, ala ɗum wattake. kala ko metti nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam waɗama ɗum, nelaɗo darnama e hakkude lawol poña, sahabaɓe no taarimo ɓe ganduɗa, goto e muɗumen fof no wawi warde temdere poñɗo nelaɗo, kono o wiya gaccemo, kono muñal makko addoya ha on ɗon jaaɗo poñimo o taw ko yahudiyanke jiiya tuuba naata e l'islam saabu muñal nelaɗo Allah sallllahu alayhi. ɗum waɗi enenne so en muñi, so yimɓeɓe muñi foof noon banggueji ɗi fof noon, so tawi ɓe muñi ɗum ɗo ko ɓeydade tan wonata, so ɓe muñani ko ustare ɓolde wonta, eyyi ɓeydi ko muñal, so ɓeydani ko ustare ɓolde wonata. ɗum woni ko mbasiɗe yimɓeɓe. yo Allah wallu noon, yo Allah ren bi jaahi sayyidul wujud, kadi yo Allah ñifo oɗo fitina jaahi sayyidul wujud sallllahu alayhi wa sallam. e konngol sakket tan so tawi wonko jiɗɗa ɓeydude hen bisimilla. hankkandi ko kalanno en fof en kaali, en calmini yimɓeɓe tan, en beltanimaɓe, kadi ko mbiɗen ko tan yoɓe cuuɓo koɓe kaalata, yoɓe cuuɓo kadi koɓe keɗoto, wona neɗɗo fof heɗate, ala wona neɗɗo fof kadi kalɗo ko boni woni ko mbasiyotoɗen e yimɓeɓe wata, wona kalɗo ko boni fof ƴefta vocal ma mbiya aɗa jaabo ɗum ko irtude fitina. so haali ko boni ɗacciɗmo e haala makko bonka, an jokka haaju ma, kono kala ko nanɗa mbiya aɗa waɗa ɗum raddu, aɗa rutta ko jomum haali ko, jomum kadi cheyɗani ɓeydo e muɗum kañum ne adda, ɗum moƴƴani. yimɓe yo ndento hen no fewi, yo Allah wallu, yo Allah ren bi jaahi sayyidil wujud sallllahu alayhi wa sallam. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim.